On jaram. Kono maketero. Min ko Umar Bella Diallo. Minisier Tugivel. Aray no min ko min anno kayro malal Diallo. Holdu tugobe fi pera. Mer mi tay kambe be ngure mabbe den kande soudu. Mi hewti mi jodi mi holliti be fi pera on ha gassi. Be wi la nga be ko tira mabbe kadi do delbi. Kambe kadi si ben do may joni haray na ko juibe. Bom holliti be pera on ha mi gayni. Jettal don 5 minutes ko yite ngemi attiw de kande soudu yugo yite ngem maji tay lo wande de fetti fettu gollo wande de bapayro nangi yore den wadi ni be wi yobe wadu ni be taybe wata imade après be jotti ka jullere jottago be ka jullere be yilti yore den be wadi ni be sobbe de ka jullere de pito pita golbe min kay mi yomi hawto min kadi mi piti après mi hawti tay bengu mabbe kadi no walori o ko teddo immago bengu mabbe tambitore nden mer min kadi mi jogibe mer mi yiltindirore nden mi tay hore nden gandi ndi won sayno yaltude ka nder hore mi dogi mi jetti torso mabbe on mo be hubbinno wallini ka hore fenêtre mi dogi mi yalti mi hewtugo lanka terrasse mi noddi faabe min ni faabe lanki do ngo fellama faabe la mbappe ro fellama faabe la mbappe ro fellama o dogi o jippori le faabe la juudal mi ki do mi dogi jippo ka dum kire mi jokki ma mi mutoy tay ko dolo kum bodo mo watti mi yayi ha mi muti le min ni fa bela ko to mi yitti baaw mi yaale goddo mi yaa hakkunda men faade mi faala yawde yana makko mi tay mi huli ay ko min tum yitti ke baami yitti ke yaasi mi yaale goddo mi yiltiti ba mi yiltiti ke mi arti do tay ko suuti be buri hewtude jetti moto mabbe on e pay ko minira on ko mi yeyi ka gendarmerie ko min tigi e presento ka gendarmerie wonde ma bappa fe lam senta do fo kadi no andi min hero malal ko min gido aduna fo kadi no andi ay nde o refel mi hertira mi yeyi mi yeto gendarmerie on wonde ma ra yero malal fe lam ka de sudu makko be landi lanci o may min yero malal fe do wonday wonki be yi o may min yero malal may on sey mi wayru no mi do wowlude de wotere mi piti mi fino mi tay kaka hôpital mi wali aray ko ni mi andiri o problème bi non ka parti sellu menen ko min iwtiri baaw mabbe kadi e der menen faybe wontri be dobe min be wadi lan yeso yetotobe jama wonde mak mo beyo wakil mo beyo wakil premier parti on ko min be nelno yahan dolo ko ko telmine ka petit de telmine to petit palé ka petit palé ko mi yanno dolo ko ko addi senta bon do kadi bay fewndu ke do kadi kala ka yahete ko menen yaada kala ka yahete bimbe kiki dara ko menen won inshallah haray ko mi tori jama on kadi e bengure mabbe de haray kadi mi do wattiti e juude mabbe kala anduno do no ko gido yoro mala haray mi do tori on tigi encore kadi haray ko mi gido makko bimbi e kiki de haray julbe Allah be mi do tori be do kala fami makko julbe Allah be e bidde makko ben e benguli makko ni mido tori be bayi be renuno hakkunde amen ina jamfa kuko labi powoni hakkunde afi e yero wala hala mido tori jaba mama ara mido watti e jure ay ko mena felle felle do no do andi tamo so yimo on yi felle do andi on di tamo dumbere be andi tamo dalere sudo andi tamo kuma huccudo wadi doloke bodejo debarder ni kom kum kum doloko ngandoni bode on jokki ma ka hale ka ka tugi jele ka ta mi su sa ta yawde nyoko mo mi joga ki finkari mi joga ki labi don sikka non fiu no be fellani mo ami landi ko be fellani mo ko fi affaire parti on ko dum be fellani yero malal ko bay mo wonani alaaji sellu ko be tay be wara mo bay be wadi mo hore e der senta do dum men andi be wari yero malal na didi e tati kombo don sikku don hare immini mo ma o men mi sikka hay goti to kono non mi do andi fou kadi no andi dum don ko fi dum rabay dum fopube fe laka hay si be marno problème jari dum don be fendira ka sabu dum don c'est parti on be fendira yaro mala ko yar la gol non haray me munnike haray ko dum gatte julbe be fou haray ko be munno yaro mala ko gido am mal ko law la do wadi tamé maydu kande soudu mabbe ko naari mi be jodi ngi be sonna ko yar la ah yalla ay ko dum woni dar to